yalla wal baake ɓesguji ɗi kala e dow inde ɓe ganduɗa kañen kalfina laamu Allah waɗi ɗumen ɗo e dow inde dendagal dillowo e ɗemgal garɗo ɗo en mbawa limde mo limi kala juumat en jetti dendagal médiaji garɗi ɗo ɗi presse garɗo ɗo duuɓi no jawti ɗo day ñang woppata kamɓe fena so min jiɗi haalde 82 3 4 5 min ɗeta hay jayde woota haalo e pulaar da toonde ene yaltina komin kalata ko koye bojji min gonno on momtani min bojji yo Allah suuron bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe saliɓe yaware huɗortoɓe gacce heɓortoɓe belka ɓe endorta ko funti mi attata ko ceerno Abou Ndiaye mo Allah hokkigal teddungal ko haali ko min kalatni koye dow inde jombajo ñalawma hande o jombajo ñalawma hande o ko Ablaye Wolle Ndiaye fulɓe ne mbiya so tawi ƴamoɓe jeeyi dawle kumama weeti jombajo jofnama kondi wisama gay teppama kirsama dambiri juɗama tufama yawama ƴakkama gangtama simmama durtama won padɗo jobajo kolo garɗo fof namto ko jobajo holko saabi ɗum ko jomajo saabi ko daña ko fof ha wawi wonde jomajo ñalawma o ko Ablaye Wolle Ndiaye mi atta teddungal Abou Ndiaye won joguiɗo nayyi ha heewi no ɓira kono dañata ɗo laali o laalimay ma lahal ngal yulani ngal fusani ngal fendima ngal soyani ngal juggani e yama darmi yo Allah teddina ɗum gattanmi konngol mi yettima Mouta Ndiaye sabu aɗa wawi haalde ko ɓuri ko kalami ko on kaali gendi yanke taw ko joom jawdi sali baydi nguuro jallo dano sampade haali Allah hokkino en jamantere en dañɓe jawdi e saaha mumen ha heewi golli ko mawni kono Allah wurtano ɗumen e wadde ko Ablaye Wolle Ndiaye waɗi ko yo Allah teddinu so teddini jangguinowo pulaar o teddini kaalawo radio tawi ko banggue pulaar ko enen no teddini yo Allah teddinmo siftori en omo wawno wadde no woɓɓe ɓe mbaɗi ni o wasa wadde e meɗen o ñanti en yo Allah ñantumo o teddini en yo Allah teddinmo o holli ngoɗo wuuro sexaji diine ba ɗemgal ngal ganduɗa ko a defte qurana ɗe diwani defte pulaar ɗe ɗemgal arabgal ɗe riwani ɗemgal pulaar ngal kanje kala ɗe tawe ɗo ene jaade ɗe guurdi ɗo so fof en banno ni tanno leñol men mawni towi honima bandiraɓe sehlaɓe gurdam Ablaye Wolle haaldota ko ɗo ummade fimmo e jeejengo hayti tumbil hayti gurki kolyaɓe 85 86 so artino o yeehi haawe ɓowde o arti fimbo o ƴaga gurki kolyaɓe mboɗo jangguina ɗon pulaar o yata ko galle kawo makko no wiye Moyme Coulibaly Yunus Moyme ne jogono arde kono dañani ko guila nden gandal ngal woodi e himme makko mo yiɗi wadde o kono ɓe arta e jaɓantere leñol ngol dañina ɗum wawnoɓe wadde ko ɓoyi ko waɗi ko wonkoɓe mbaɗi ha heewi kono banggue mo waɗi o ko on sababu rendinen ɗo hande so jaɓantere haalama sileyi Moussa Guissé mo doɗel diiri mamma haalete omo jaayi ɓiɓɓe Afrique naaɓe kanko Sileye Guissé gummiɗo kuppude biye o naati e duule o yetti Tegla o yetti Diabanna o yetti Tortiya o ɓenno fayi Movia o fayi Sale on o fayi Congo Kinshasa o dañi teddole mawɗe mawɗe o gollima ha heewi kono ay Allah wurtani ma waddano ko dañen ɗo ko Sileye Guissé liggima e nder Zaïre ko hay jamantere goto dañani Sileye Guissé jooɗi ha haala ka mawni ɓe ƴetti haala ka ɓe tiggi ɓe nawani ministre de l'intérieur ɓe nawani ministre affaires étrangères haala ka yetti Mobutu Sese Seko Kuku Mendu Waza Banga mo Allah hokkuno laamade e on saaha wonde ɓiɗɗo Sénégal naajo nanɗo muuɓa jawdi Congo fof ina nawta Sénégal ina dañi ko hay goto dañani hay ko natta e trésor ko wona ko ɓuri ɗum heewde Seydi Guissé Mobutu Sese Seko Kuku Mendu Waza Banga
yamiri yo jolne e laana ndi wowa yo waɗa he fuule directement yo artu e Sénégal silay artira ɗo wiya silay hoynama silay jasnama e ballal Allah e ballal musidɗo goto mo yummum jeeya waali jantan gural sule buubu gayside sawalama yara jaam kolle teŋel bamum ko pullo fuuto jaɓani mi haala inde makko saabu duuɓi sappo e tati hannde mboɗo witta e Diamatere en on yeddi kan haala addi dalillaji wonno ko Anvers rutti fay Congo Kinshasa fay Mbusumayi yetti holli laamu ngu ko haala ko wona gonga sile gisa tonganoɗo jagga waɗa he fuule nawta Sénégal laana ndi o kadi ummi so yii aɗa ƴettum kadi ndew ɗum Congo Kinshasa sile dañino on ñalawma kono holko ɓurno yorde hen ɗo sile yeyanno ɗo ganduɗa ko a woni Lamine Gueye ɗo yeyanno ɗo nden ɗo building machine o woni ɗo omo yeeya ɗon omo haɗe omo fiye o dañani hay batte pullo fuuta goto mbawɗo ina wallannomo yo wawa fofto ɗon o ɗanni nde o dañi jawdi nde o yiɗi artude o soodi ɗon o mayi building machine o yii wonnoɓe ɗon ɓe haydi mawɗo pullo fuuta o wimo holto gummiɗa o wi min woni garanno ɗo mboɗo yaha koyɗe mboɗo ridde mboɗo waɗa siyas Allah udditi kam mi arti mi soodi huɓere nde kamɓe fof mi riyoɓe an goto gona ɗo gise sila dañin on ñalawma mawɗo yaha Samba Lamine Ɓas mo sooge dindeje ñara walla kelewaji doppere ɗo laabi lamma ndiyam moƴƴo ngara ƴoogoɓe o dañi haa e ɓurde mawnude e nder kaaƴe jama o felliti artude jooɗaade o yehi Allemagne o haalda wadde usine baɗowo jamɗe Simon Afrique bange hirnaange fof ala o haalda haa o nanodira o arti Sénégal omo yiilo galle holto waɗata usine o joginoo jeegu galle o ko agence biyeteɗo Ortalla ina huccodiri e commissariat central ko libaneji joginoo o yetti o salmini ɓe mbi holko ƴeewata o yomo yiɗi sodde galle ɓe ƴeewde ɓe gone jalde mi on wawi sodde galle o jooɗi haw tampi o noddi secrétaire o wi yomi yi mawɗo komi jiɗɗo sodde galle ɓe mbi galleji gonɗoɗi ko galleji tubakoɓe a wawa sodde o waɗi fe haw yi mawɗo o wi ko jiɗɗa ko wonde hollum o wi jinmi ko sodde galle o wi hol galle mum jiɗɗa sodde o wi galle ma gonɗo yaah no huskondiri e parc géologie parc ano hectare uji gonɗi ɗon ɗi ko on jinmi sodde mo waɗa ɗon usine on ƴeemo jali wiya wawi sodde galle o wimoɗo wawiɗa sodde o wi galle ma gonɗo yaah no huskondiri e parc géologie parc ano hectare uji gonɗi ɗon ɗi ko on jinmi sodde mo waɗa ɗon usine on ƴeemo jali wiya wawi sodde galle o wimoɗo wawi o wi no foti o haali temedde million ngaji sila wi mbeɗa aɗa jogui limoɓe mi watta sek limoɓe gadda police aɓe ɗiɗo no gonno ɗon e tali ina jiilo dépense ɓe nodde o ngal ñanta e limoɓe ɓe sila yuppi cartable ngal kalis o lima ha timmi ko waddi ko wata e sac makko o umi omo yaha capato wi noddane kam o e mawɗo o nodda o jooɗi o wi an ko liggotoɗa o wi komi Diamatere o wi to gummiɗa o gummi ko Congo Kinshasa o wi ko jiɗɗa wadde leydi he o wi mi yeehi réseau Munich Bayern Allemagne mi haaldama wadde usine pewnowo jamɗe Simon ala e Afrique bangue hirnangue foof milliard manqueɗo seeɗa est ce que Diamatere en est ce que Allah Diamatere en o wimo aɗa janggi o wimi janggani o wi jawdi ma bonat comptable o ñamirma mbuuɗu buuɗiɗi ha laaɓa ɓe limma jana ɓe ƴetta kayitaji ɗi ɓe nawa banque mallum hypothiqué janggo sa yoɓani banque yeeya galle o a wawa wurde e leydi he walla guura e basal walla maya nder ladde o wi holno mbaɗanmi o wi amono conseil ma o wi malama biyanoɗo wawa sodde galle so capato jaaɓi wonde conseil muɗum wonko Allah hokki ɗum o wi ami yeeyma galleji tubakoɓe galle mo coɗɗa o 73 heege koko waɗi tubakoɓe goni koye hoodde min jogui galleji ɗi ɓe kaldi ɓe pamodiri o wi galle ma jogoɗa janggani naɗo luwas keɓa so yalti keɓa kayitaji ɗi taw wona comptable ne puntuma jangguɓe no Ousmane Makka liyani ne ñama mbuɗo buɗɗiɗi ha pukkuma e leydi o ɗanaki ha weeti o jaɓi nden feere o arti e caɓato o soodi sappo e tati galle hen galle no takki galle biyeteɗo poti palais mo sallatano guwa uma ali woyso jam bobo galaji mutta janande galle kalanmi o sappo e tati galle lawol gotol ay Allah wurtano wawi wadde ɗum ɗo bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe Abou cimboto sembe ndelu ceene guenole cammalle nokku koɗel dikko demma dañino ñalawmaji mbaɗi ni kono Allah wurtanomi wadde hono ɗum ɗo gattana dembo oldu banja goto woɓe cuutinkoɓe cuuti goyel jaaƴo mo taccani goko pullo
ittuɗo jeegu jama e nder hôtel e nder restaurant haalde tubakoɓe siwisnaɓe mbi ɗum a tollima e nattude yeeyde kaaƴe e nder hôtel amin balluma jen envers guddita bew aɗa yeeɗon jama Demba Oldou Banje ina wonde Diallo Abdoul Boɗejo jaago teccani Demba Oldou jaaɓi sinno ko Demba Oldou haaldano ko windanoma hande teccani fof e cuutinkoɓe fof e leñol men ma maayi en mbasani holko haalno e siwisnaɓe min gudditat ma bew kala hayre yeeyande ɗo gurdam e maayde boɗejo ɓalejo e oolo aɗa jogui hen 5% ɓe mbi 10% ha aduna gasa kono ɗum windaka o woni goko pullo guiɗiɗo wadde paɗe mukke ɓiicoje baɗo humani duhol ɓuygol ene jogui ha joni koyete ko tengade mum ene dasa mukke ɓiicoje envers ene woni goko pullo tubakoɓe ne jeyan ɗum jama Demba Oldou Banje Allah hokkanimo wadde hono ɗum ɗo holmo wonduno Abdoul Boɗejo e Samba Tiya Samba Golloko bandiraɓe lappal ngol no juuti mi uddira goto haade am yettade jomajo ñalawma hande o Ablaye Wole gattane mawɗo biyeteɗo Demba Sidi Diaw mo hoɗango e moɗɗango hersi Allah e Boubou Jeewo jaaɗo hondolde giɗiɗo tamde milliard no woni Diamantere e yonta muɗum nawɗo jeegomo makka lawol gotol gadiɗo wadde machine piyowo tuufeje taw koye birikaji itti birikaji gonnoɗe Fuuta nden ɗe jibde ɓakke waɗa hen ha joni koyte ko ñande addi machine no wono ñippinimo hondolde wo Boubou mayi galle mo hay goto meeɗa made Demba Gayni yeehi waɗi commande oto jahowo e ndiyam ina yaha e jordi ko hay goto meeɗa yiide yoɓi kalis o a timmi ko Diamantere wonnoon dañi ɗeɗo ñalade Allah hokkano wadde hono ɗum ɗo mawɗo leydi fof jiiɗon oto o yiiɗi ƴettude ɗum ha Senghor yiiɗi ƴettude o wi oto o yeeyani o hokkirta ɗum ɓe mbi holko mbattamo o wiminamo hondolde ɗo wo Abou Ndiayen ɗo chauffeur yette ko Diagne mi sikkando ko ndongo e witto jaam kono mbi ko Diagne yettete o wi so tawi ndiyam ɗam deeƴi maayo ngo ɓuuɓi dow o wuli oto o ummo deerno e hakkude ma he wona e fuybade ƴeeŋa jolna liɗɗi ƴeeŋna so gayni o naamo ƴella pallel dane maayo walla o naamo dondu Abel Samba mabbo mabbo ko goto Hammadou Hunare so atti oto o hokka ɗum sir tamalowel oto nana Matam ha joni so namnino wawji oto boɗejo nan ɗon Demba Sidi dañino nder ñalande aduna wiya ko meeɗi yetta ko natti mi haɗa ɗo maɓe gon 900 Diamantere paaden koye jomajo ñalawma o woni Ablaye Wole Ndiaye Ablaye ko neɗɗo jiɗɗo leñol muɗum nde o tawatami guuriki kolliyaɓe Ablaye so ari galle moyme Coulibaly kala ko jogui mo hokka bandi ko en mboɗo heewi wiide noon so neɗɗo teddinima hebbini reedu ma haala so tawi o teddinani bandi ko en haɓɓu hunuko ma so ɗum ala sa haali haala makko e bandi ko en nana ko mettuma bandi ko nana ko mettuma o nana ko mettimo kono Ablaye Wole Ndiaye amin cuusi haaldema gila 85 86 kala ko daño o walli bandi ko en Ablaye Wole bandi ko waɗi laabi tati ina ƴeewnamo biya yo ya France o ƴeewanama yo ya Abidjan wuddu leydi Abidjan caggal fayse yo ɗanno yaade fayse ay Allah jaɓani ɗum Ablaye Wole Ndiaye nde fin tan koyne haɓa e basal kaɓowo e basal wendorta gueɗe tati so naati galle bamma jaggu ha tiiɗo hoɗo yaltu laamu gandal e ngalu so naati galle walla wuro walla leñol yo jagge ha tiiɗo wasa yaltude holko sabato ɗum to ummi to acci koko fewani so arti gardina koko feewi on jaama mi faami seeɗa keddorami Ablaye Wole Ndiaye e Zambi ko ɗon kalten Zambi ne jeeya e leyɗele sappo ɓurɗe hewde ngalu nder leydi ndi Allah naymi toon ko wadde si banggue rewo e banggue wagu woni Zimbabwe e ɗon ganduɗa ko leydi Zambi nde Ablaye yeehi Zambi nde cuusal ngal jogui ngal pellital ngal jogui ngal ɓe kalmi ɗo ɓe fof kala dañƴo haye ka gas walla gasataɗa walla coɗɗa walla lakkiɗa jeytuɗa Ablaye Wole ɗo fuɗɗori ɗo ko sodde miluji inde miluji ɗi fof nan ɗo Ablaye Wole nde soodi miluji ɗi waɗi étude géologique wiya fodde naggam nani e nder leydi ndi kono weeɓani yaltinde ko muñal makko e teeyal makko e haggilantagal makko o jaɓi o naati hen o soodi o fewni kayitaji o woni hen duuɓi ala ko yalti
omo dawa omo yoba yimɓe ala ko yalti yimɓe mbiya Ablaye ko jogoɗo sogede Ablaye ƴetti jawɗi nanne kaaƴe beele ma kaaƴe ɗe jaltu Ablaye ko peƴƴiɗo ko waɗi ko ha saba nangamo kono ala ñande ñalawma o yonti Allah wallimo o dahaka o hoynaka ha ñande ñalawma o fusi so onno ko ƴiwonde ko gatama jañde fi beeli lattini calli coki diƴƴe jewne kolaɗe wiya holsandema ngo yata waalo goko pullo o tacci ummi fayi ha joni fimbo ko ɗon kosam ɗam jaabi Ablaye ko fuɗɗi ko ha nane subaka ko ɓulli ɗin joli ko fayi hande o yaltinde ko sakuji yo Allah ɓonnu ɗum o yaltinde ko pakiloji yo Allah ɓonnu ɗum leydi fof ɓuuri wawde liggade jama e aduna he leyɗele nogase go gonɗe ɗo de leydi hen fof ina sohlimo so ari hen o watta ha joni ko watta visa kala leydi ndi o ari ɓe jiiɗi o walluɓe hawa yaltinaɓe jama mabɓe haɓe mbawa yawde yesso o wona ingénieur géologue o wona hay batte kono ha fof nde o tami ina anda nde ɗo ha e hol valeur muɗum leydi Israël so naati toon cikkaka toon Ablaye wole jeeya ɗo wiyete ha Younes ɗo wiyete Beyrouth terminal mo hafa kala ɗo ay aéroport international Ben Gurion ko rewata e makko ko rewata e président de la république kala leydi ndi o yeehi laabi ɗiɗi omo jogui galle mo o walata o wiyata ko usto haala ma kande onno koye galle makko o walata woni Ablaye Wole Ndiaye Ablaye Wole Ndiaye so ɓurɗo mawnude jama e nder Zambie e nder temedere kala capanɗe 75 ko kanko jogui ɗum huufi ɗum sa nani mi lakkima mi yeeyi a dañi hune kono joom jawdi o ɓooma mi fii hello mi yeeyi ɗum ɓooma jogiiɗo noon mo ngannduɗaa ko gasanteeɗo ne yalta par sakuji par tonuji woni Ablaye Wole Ndiaye yo Allah junnu ɗum Allah junna balɗe moƴƴina battande ɗe kala ngaari jibinaandi nani inde bamum wiyete ko ngaari kono wonde kal haldi ina damba kirtoji ina ardo jofooji comme Allah wala hokkata hande khalidu général jamante en ko radio ji kalanmi ko Ablaye Wole Ndiaye waɗi ɗum ko duwaw yumma ko e bama ko e duwaw sexaji diine ba e ngoɗo ngo diine wo teddungo Ablaye Wole leydi Gambi leydi Zambi o naani hen galu kewngu ngu o walliti kala leydi ndi o yehi wona kanko sohlata président ko président de la république o sohlatamo Ablaye meeɗa haalude e président jaɓanande ɗum Ablaye ko muñowo sa toñima omo yaafoma so tawi o yi aɗa bonna omo wawi deƴƴude sa yiɗi fuutudema omo wawi deƴƴude omo moolo Allah laabi ɗiɗi kono waɗata tati kala mo becce makko ƴilliduno e muɗum a waɗi gueɗe tati bande en mbawnima garɗa tuubɗa keddoɗa e leydi he walla mbajoɗa jaltuɗa leydi ndi walla nokkaneɗa botta e naweɗa to welani nawede to woni Ablaye Wole Ndiaye Ablaye Wole Ndiaye mo ganduɗa en kaali galleji jeetati ɓurɗi wadde doole e nder Dakar e nder plateau galle ɗimmo ko galle makko ndew soodi galle o ko milliard soodi mo guri hen jolfuɓe jooɗi ne mbiya holwo tugoyo cooɗo oɗo galle milliard o foti ko riwede jogoy ko bonnude leydi ndi ɓe ganda omo jogui ko ɓuri ɗum holko ɓurno ɗum galle soodama milliard on jii galle o jooɗi ha ɓoy tan ha yiya ingénieur uji ne gari ɓe ganduɗa ko fanniyankoɓe maadi o itti milliard uji 5 pawɗi 100 million o ɓeydi hen galle o dawe million ngaji 6 hande o milliard uji 6 kanko woni deuxiéme galle caggal yeeynu so e nder Dakar eɗen jetta ɗum Allah ɓi noon mon jibin ɗon goto mum dasa e mon jangguin ɗon ɗum allude mon Ablaye Wole Ndiaye nogas e joyo milliard de wonɓe Dakar ɓe wittoji kolliti kanko watta nogas tatu walla nogas o ko ɓi mon ko oɗon jeeyi ngal teddugal bandiraɓe ko kalanmi ko no heewi mi wawa haaldude foof oɗo ñalawma nde faaɗimi no feewi kono jiitodiraɓe mbakko nomin ceeta guyki kolyaɓe Allah sababu o waɗi koye Abdoul Boɗejo Allah waɗi sababu o koye Ali Malal Diallo mboɗo woni ɗo radio teccam ɗo nden ko ɗon gartumi jinmi yettade mo donkumi Allah wayli wi yo wano wayni wayno wayni Abdoul Boɗejo wi kam ina jogo yaade toon Ali Malal Diallo itti teddugal wi kam da sa yeehi yettoyomo ñande jettimi e makko tan momi bayraɗi ɓoyɗi ko pijowo jalowo joom gueɗal teddugal jiɗɗo Madina Gounass mo Allah hokki teddugal kala jabante mo fonda hande ko ha ɓerde ma ɓuuɓa an e bande en kanko wawma dow wawma less kono noon Allah ne hokkimo yankinade ko woni wiɗo haalam ka heewi heƴata oɗo ñalawma allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim on jarama mo golli ko